Antara lima ranur. Ya, lima. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سورة الجاثية سبور لفي جيتشي بهور كوبي من جانجي مغول مكية دي سمور كو مكة ينكوري. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا أكو مبارك مغول سر مغول نور مغول. حميم والله عندكم موي حاو ميم. تنزيل الكتاب تبقل دي القرآن من الله كو مردك الله العزيز الله تدودو الحكيم الله نينيو. إن في السماوات أندينك كمول والأرض كليد لآيات تسكو يجي لآيات كتندني الله نواوي للمؤمنين ونندقوني ببك. وفي خلقكم اتقوا أنتجي وفي خلقكم اتقوا أنتجي نومون كتندني الله نواوي. وما يبص يكونك ألا تجي أساكي من دابة إمور دي دابة كهور ليدي دو. آيات أندو فوق تسكو يجي كونون لقوم قوانا دي يمبي يوغنون بنا يناني. واختلاف الليل لوت ندير جمع والنهار ينلنغل. وما أنزل الله يكون كل تبين من السماء يتك كم من رزق إمور دي توكو فأحيا به أورني تيري سابو توكو الأرض ليدي نباد موتها باو يورغول ميري وتسري في الرياح فري تقول مكو ديدو كنيلي. آيات دندو فوق تندين دون الله نواري. آيات دندو فوق تسكو يجي لقوم ونان دي يمبي يعقلون بين غوليرا حقي ونان دي جوما حقي لي. تلك كوكو جانتا دو آيات الله كو آيجي الله ني نتلوها مد جانغا دي عليك دوما بالحق جانغو غولغونغا. فبأي حديث كهند يوتري فبأي حديث كهند يوتري بعد الله كاو يوتري الله دي وآياته آية جمكو دي يؤمنون بيقولين كولاندا كو خرافات كنانتين إيلا وقالا كاروي كارموكو كاري كرنو كاري أستاذ كاري دكتور كاري. فبأي حديث كهند يوتري بعد الله باون دي دفتر الله وآيات يا جماعة دين يؤمنون بيقولين إن ودي إن قطو دارو يتو دارنغال الله لاندو مغفي قطو نغرانا في القرآن قطو دارو يتو يسو الله lando mo fi qila wa qala har wana ko Allah yewti kon fi ka doctere ko Allah harmini do dagri do landi to enen de mofte wana ko Paul ma Pierre wawlata. Allah dali yasmauhi mo hedo ayatillahi ayaji Allah alquran tutla no jange alayhi e dow makko summa yusirru reftiyo duumo mustakbiran ko mawnintinido kallam yasmaha wiya mawnana li ayaje fabashiru humpitu on wawdo non humpitu mon wodani mo bi adabil lette alimi musude. wa iza alima su andi min ayatina murda ayaja min shayangunde ittakhadha jogito dum huzwan jalnuri ulaika be sifabe di sifaji lahum no wodani be adabul lette muhinum hoynayde.
Allah dali min wara'ihim no yeso mabbe jahannam yite jahannam wala yughni duncata annonga mabbe ma kasabu konko be faggiti sayan hunde hino tari be ha hubiti min wara'ihim jahannam. Allah dali wala yughni duncata annonga mabbe ma kasabu konko be faggiti jawle e bibbe wala mattakhazu wana konko be jogiti min dunillahi ko wori Allah awliya weldi be woni ko nafata be wala hunno wodani be galakhara azabul lette azimum mawnude. Allah dali haza nde alqur'anare nde yoton hudan ko nde peewal hudan ko nde fewnayde faade e gonga mono dabbude gonga selludo ko ndedo ko wori nde fo no jilli penale na fo sellata be habbitoto non ya gondi ndedo gondina godde go kadi hara wana tawreta wana linjila wana zabura tawata wana deftere nde Allah tipin nde andinke windi o ko ya holo dum tawa non ko be innata ya holo dum be addanama dalilunde ko holo raado haza nde alqur'anare hudan ko nde woni fewal wade goga wallazina ben kafaru yeddube bi ayati rabbin ay joma mabbe den lahun no wodani be azabul lette min rijisin imorde lette alimi musude. Allahu allazi qalla wa sakhara lakumul bahra eltan dum mayango di oceanji diyoto ko Allah eltani en di tajri al fulku halade den doga fihi kander mayo tombi amrihi e yamari Allah abo ko yamari makko simo fala joni joni yazlalna rawakida ala zahri simo fala joni baton fop darato laana fop daro walitabtahu wala bito min fadlihi imorde bural Allah arshike sodo marchandise container ji China Bangladesh Inde addon yeyon hebon tolo wala Allah kumbelawnu tashkuruna yettane ma jalla din so ngebi arsike dum yetton Allah ando wana dole mon tu wana mbawdi mon tu wana kattal mon tu wayon jonnude wa sakhara lakum Allah yeltani ma fi samawati konkoni kakamuli nangengen lewru ndum e kodede wa ma fil ardi konkoni ka leydi imorde candi e pelle e kulle Allah eltani en dum do fu jami'an dendangal duydo minnu koy morni Allah walla jeyi ko kanko eltani dum ene yimbe be inna fi zalika nako janta do la ayatin dum do ko tasakuye kono non le qaumin ko wonande yimbe yatafakkaruna be no mijito fam Allah daligul ma kal lil ladina be ngamanu gonimbe yaghfiru yobe yafu lil ladina wonande be la yarjuna be jortaki be habbitaki ayyamallahi hawru golle Allah liyajziha Allah yoba qauman yimbe bima kanu konko be lati yaksibuna be faggito man wondo wowon amila golludo salihan ko moƴƴi fali nafsihi gollani hore makko na be makko gollani na nene makko na gorol makko na deyol makko na bengu makko na biddo makko man amila salihan kala golludo ko moƴƴi fali nafsihi hore makko golla wa man asaa bonni fa alaiha yanta e hore makko kadi summa ila rabbikum riftika ka jomamon turja'una woni ko rutteten wala gada tayna gondi men okki bani israila en alkitaba tawreta wal hukma nyaawoji wan nubuwata annaba wa razaqnahum min arsikibe min at-tayyibati la budi dagidi wa faddalnahum min burnibe ala al-alamin edo jamanu windere mabbe wa atainahum min okkibe bayyinatin bangandu yeji min al-amri e ofiyate onelado Muhammad kambe ibe humpitino fi nelado Allah no yeti be fi nelado detail halabi famakhtalafu be luto nirali fi annabi Muhammad
illa min ba'di ma ja'ahum shuna bawari bal ilmu ngal do ganda bariyan kan ngayngu konna go bainahum wondu hakkunde mabbe inna rabbaka no joma ma yaqdi yo nyaawa bainahum hakkunde mabbe yawmal qiyamati nyande dangal fima kanu konko belati fihi e mu'um yakhtalifuna hibe lutondira summa ja'alnaka rifti min waduma an annabijo muhammad ala shari'atin e hore sharia min al amri o fiyake dina fattabiha jokku on sharia wala tattabi wata jokku an annabijo muhammad ahwa allazina belede bella ya'lamuna bi anna innahunna kambe lan yughnu be dunjata anka gayoma min allahi imurde lette allah de shay'an hayunde wa inna zalimina no tonyobe be ba'duhu yoga mabbe awliya'u ba'din no welde yoga wallahu alla waliyul muttaqin walla kadi woni gido kanko woni ballo hulaybe mobe haza nde alqur'anare basairu ko tintorgal linnasi wonande yimbe be ko ndarogal bo beyo ƴettu ndarta hoore mum yiya ella woy koy ka yeso mum itta ara caale a goɗɗo yana ɗum allah wi ko nde ndarolgal pelle safontinda yiya ellaji maɗe boku ayay ko duwaɗa wadde ko duwaɗa accude bashaira linnas tintorgal wonde yimɓe ɓe kadi wo hudan ko nde peewal fewnayinde faade gonga wa rahmatun alqur'ana ko yurmende li qawmin ko wonande yimbe yuqinuna be no yanande jangata alqur'ana ya fi deftere gono wawle sina fi alqur'an ka no wodi taw kawake mo nelaɗo okka hewti alqur'an ala kayre pet kayre tan Allah wa fa'tu bi suratin min misli addesimore wotere sifa alqur'an fatu bi asri suwarin min misli addesimoje sappo e alquran wala wijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi misli walau kana ba'duhum li ba'din zahir dun no fu hida janga nde ha nana fi deftere si anani fi deftere no wowle do ko fi tawret e linjila e zabura e kayri alquran kono non ko fi mayre bura wobe fi mayre no wowla buri hay fi ne la don sallallahu alaihi wasallam nde no wowla fi mun alqur'ana do ne la do inde mabbe ko maka ko labi jinay ila fatiha bi rabbina labi nay yata inde ne la do kono fi qur'ana asogata simore ronga hawre dum cappande fi mayre no wowla haza nde alqur'anare basairu ko tintorgal linnasi wonande yimbe be basairu ko yonnorde awa ko yonnorde linnasi wonande yimbe be wa hudan ko de pewal kayre alqur'an ko de fewnayde hayyogol kal janna wa rahmatun ko de yurmende kono non le qawmin ko wonande yimbe yuqinuna be no yanande Allah dalam hasiba isiku Allah jina ben ijtaraw sayyati faggitibe boneji annajahum min wadaybe kallazina wana ben amanu gonnimbe wa amilu salihati be golleji moji sawa an harano fata mahyahum gunda mabbe wa mamatuhum e mayde mabbe sa poni ma yahkumuna koko be nyawata nyawoje bonde Allah dali esiku be wonbe wadde boneji yara bere nyama hauta witta wonkiji lorra tampina yimbe fitina yimbe te turna ko hawta ko Allah wi e be sikku men wadaybe wa be gollobe ko moƴƴi hora sumaye wada nafiloji itta sadakaji itta zakaji dabbirano labiri daro rena ko hawta ko rento e pittali din sawa hara fota e mahayahu ngurdam be wa mamatu e mayde mabbe samawati Allah tagiri di kammu sabu gonga Allah tagiri ido kammuli e ndido leydi bil haqq sabu gonga wali tujza hayobe kullu nafsin kala wonki bima kasabat konko kifadditi wa hum kambe la yuzlamuna betonyataka
Allah dali afara aita hiwring yeting man ittakhadha on jogitido ilahahu rewetendu makko ndum hawahu belede makko de ko welata mo bere no welamo sisa no welamo jeeno no welamo wujjugol deturnugol kansugol warugol kala ko woni pankare ka uymoto tun kanko ko welata mo ko dum wat afara aita yeting man ittakhadha on jogitido ilahahu rewetendu makko ndum hawahu ko belede makko de wa adallahu Allah alla majinimo ala ilmin do ganda alla majinimo sabu himo suti limanu ko subi don keferu wa khatama alla noti ala sambihi kado nante makko wa qalbihi e kado berne makko wa ja'ala alla wadi ala basarihi kado gite makko khishawatun cuddi majjade wa man yahdihi kombo fewnata on don min ba'dillahi ba walla majjinde afala tazakkarun wadi wajito do kala yettudo rewetendu mun dum belede kanko ko welimo wo ko doni diina makko ko doni Allah makko on Allah notino pion e bernde o wadi ka dogite makko cuddi majjere wagalu be wi bandiji din wagalu be wi kambe subi be aduna be ma hiya aduna o wonali illa hayatuna dunya sona ngurda ngamen aduna namutu no ma ya babirabe amen wa nahya no hura bi amen wa ma yuhlikuna wurin ala men wargol illa dahar sona jutugol zaman aduna kono menen men ma ya bibbe amen wura imutalala ko fowno ruwoni ngurna sela natir Allah dali wa malahum ala nabe bizalika ingol kongol ngolbe woni halude min ilmin gandal innum be wonali illa yazunnuna siwana sikkobe ko tume be rondi sikke Allah dali wa zatu class janga mala hinga tawede mabbe ayatuna ayamin alqur'ana bayyinatin hentide ma kana la tutako hujjatuhum hujja mabbe illa ngalu shona be wi'ay itu adebe aba ina babirabe amembe ko hujja on fon ko dalil mabbe on fon ayeto to be Allah wurni taymaybe tumbe na on to babirabe amembe woni adebe meya in gondo sollati ke sadigina ko gongube taymo ma yimi toto adde mawbe amembe meya wal ma kambe Allah walla yuhyikum wurni tayon yuhyikum wurna yon sabu jibinede summa yumitu ko refti wara yon sanga lajal mon hewti summa yajma ko refti mobo yayon ila yawmil qiyamati faade nyalande dargal la rayba sikke wala fihi dargal walakin nasiko woni aksara nasiko duudi yimbe ben la ya'lamuna bi anda dargal ko gonga ko wadi lorrindiro toñindiro kansindiro kusindiro hawiyaɓe no jangi dina fi gebo e aduna si jama on no jogino pellital timmungal fi ngal dargal emo be hedday ko gol mo be reynatano e goɗɗo kun goɗɗo emo goɗɗo walillahi ko Allah herani mulku samawati lamu kammuli wal ardi leydi wa yawma taqumu saatu nyande dargal dari yawma izinde nyande yakhsaru perday yakhsaru hayray almubtiluna bonnobe be nde nyande wadube golle mum tana fitna lorrugol kansugol toñugol yawma izinde nyande yakhsaru perday almubtiluna bonnobe be nde nyande watara ye kullu ummatin kala jama kala communauté jathiyatan no jicci hore koppimu kullu ummatin kala jama tudua be noddete ila kitabiha faade defte kuude golle mabbe de nyande dossier mo be addete walli be wiyane al yawma hande do tujzauna on yobete joni ma kuntum konko latino don ta'maluna hidon gollayno ka aduna haza e hino dossier jidi kitabuna ko windande amen ni
yanti gunde windande no hala alaykum e dow mon bil haqqi gonga. Innano menen Allah kunna men latino nan tansikhu mede winda ma kuntum konko lati don ta'maluna hidon gollayno kaduna. Dum ko yakasede men dum. Fa amma allazina amma ben amanu gonnimbe wa amilu salihati be golleji moƴƴi fayudkhiluhum naday be rabbuhum joma mabbe fi rahmatihi kader yurmende makko. Dhalika nade de yurmende Allah alfawzul mubin ko dum woni malal bangu gangal yo Allah wattude ngi mabbe. Wa amma allazina ma ben kafaru heferbe be wiyanta falam takun ilatanoki ayati ayeji an alqur'ana tutlano jange alaykum e tawendemo fastakbartum mawnintini do ngayolima wa kuntum lati do ngawma yimbe mujrimina bombe criminel be. Wa iza qila siwi amaka aduna inna wa'dallahi fodore Allah immutal haqqun ko gonga was-sa'atu darngal la rayba sikki ala fiha e darngal qultu wiudon ma nadri menen men anda masa'atu ko woni darngal inna zunnu men sikka darngal illa zannan si wana sikke amma nanu menen me wonali bi mustaqinina yanana be darngal ko gonga wundo be andintinte dum ara be dari yeso Allah wa badalahum fenyana be nyande sayyi'atu boneji ma amilu konko be golli wa haga bihin tippo e mabbe ma kanu konko be lati bihi e mu'um yastahzi'una hibe jalkita. Wa qila be wiyani al yawma andaka la kharado nansakum min accayon kayite me yeggita yon to kama nasitum wona hawkirno don wana yeggitirno don liqa yawmikum kawral nyalande mon hazande wa ma'awakum werde mon annaru kakayite wa malakum alana min nasirin faabotoɗo mono dandawol lette. Zalikun ɗemon lette no wodani o bi annakum ko sabu onon ittakhastum on jogitike ayatillahi ayaji Allah alqur'ana huzwan jalnuri wa kharratukum hudiyon alhayatu dunya ngurdan aduna fal yawma hande kala kharado la yukhrajuna be yaltintake minha be itteka yite wala hum wana kambe yustatabun ruttete e ko welata Allah. Falillahi alhamdu kalla wodani yettore rabbi samawati jeydo kamuli wa rabbil ardi jeydo leydi rabbil alamin jeydo tage fodi walahu kalla wodani alkibriya mangu fi samawati ka kamuli wal ardi ka leydi wa huwa al azizu kalla woni tedudo al hakim nyenyudo e golle mak. Sadaqallahu alazim. Ngayni simore jasiyatinde partage bandra partage mi ala yiday mi handa Allah jonno ton kon bobon ya Allah lillahi wa inna ilayhi raji'un. Partage video continue sina don accireni in consulti do ko 56 personnes. Torki on saketugo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Suratul Ahqaf. Simore nde fi tulde wietende Ahqaf. Tulde no wiye tulde no wiye ayde no wiye nokkure kadengal men fulfulde makkiyatun nde simore ko Makka nde tellinande taynelaaɗo sallam kippagol mayre taynelaaɗo no Makka nelaaɗo waɗi duuɓi 10 Makka e duuɓi 13 Makka duuɓi 10 Madina ɓe wadde o daawa noddandu ndum ila wahayo on fokkiti duuɓi 13 Makka simoje non cippiɗe Makka de sa ndaariɗe ko hollayɗe kattal Allah e noddayɗe fi wotindingol Allah ɗe noddayo juule no yo hoore yo hufayda hun ko ɗe noddata tun ko tawhid goɗɗo faminanama nde ɗo nde yewta fi tawhid ko ma deftum goɗɗo walli fo deftum hirsirkun julɓe deftum penale ko julɓe wariri
cimo jelu ko makka cippi wawlayde fi tagudo fi wotindingol Allah faminana ma nono ko alqur'ana yewti ko laaba ko bebe jonna wi'ande mabbe woko be karama ko ila wa qala ide yeso Allah wo kambi be newnana wadugo ijtihad ya jalla den bismillahirrahmanirrahim wallahu ko barki magol e sirru magol e nuru magol hamim walla andi ko muy e haw e mim tanzilul kitabi tippagol nde alqur'anare min allahi ka immorde ka Allah al azizi Allah teddudo Allah foludo al hakimi Allah nyenyudo e golleji makko Allah dali ma khalaqna samawati min tagirali kamulidin wal arda e leydi ndi wa ma bainahuma e ko woni hakkunde leydi e kammu min tagirali dun do illa bil haqq sona sabu gonga wa ajalin e lajal musamman innangal dum ko hasai darngal hewti Allah lancitay dum fa poita oyi was samawati matwiyatun bi yamini wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah tama leydi ndi wallina da barakam mulidinda arsi e sara sutondira bo yawma yubaddalu al ardu khayra al ard Allah won nyande ndi o leydi wattitete ko wonandi do adde was samawati kamulidin fop tagge itte wa barazu lillahi tagum fo feñana Allah nde nyande Allah al wahidi goto al qahhar folude lam Allah de wo tagirali kammo e leydi illa bil haqqi shona sabu gonga wa ajalin ila jal musamman innanga wallazina ben kafaru yeddube amma unziru konko be wajora muriduna ko be durnibe bandiji salidi din jangata qur'ana mabbe habe yiya mabbe fam bul ma kambe ara aytum mi landike on yetelan ma tad'una koko wondo rewde min dunillahi ko wori Allah aruni hallelan maza khalaqu konkori tagi min al ardi kaliti am lahum kana wodani di Allah ji di rewato sirkun kafi diddo fi samawati ka kammuli ituni addanelan bi kitabin deftere min qabli haza ko adinde alquranare aw atharati ma batteji min ilmin immorde gandal in kuntum siyallati ka sadiqina ko gongu be koko hala dari nelaado tarigare hujja mum on ko alquran nelaado hari dalil mum on dole mabbe den cembe mabbe den ko alquran nelaado wiyan hefera makka ituni addanelan bi kitabin deftere min qabli haza ko adinde alquran ade aw atharati ma batteji min ilmi immorde ganda in kuntum sitayolati ke sadigina ko gogo Allah dali wa man adallu ala futudo majjude mimman ko foti e on yad'u mon rewa min dunillahi ko wori Allah likati ko ni rewde kon man la yastajibu lahu ko ndundu noto takomo ila yawmil qiyamati hanyande dangal wa hum kanji salamuji di an du'aihim gayo ko be rewatedi kon fafiluna ko di welsindidi haydi anda hibe rewdi nyande dangal non Allah wattanay di pittali be jabondiro e ka dangal non odum Allah woni yetade Allah dali wa iza husiran nasu simbe be moba ma nyande dangal kanu lahum sanamuji di latanto be aadaan aidi wa kanu dilato bi ibadatihim ko be rewidi kon kafirina ko di yeddudi dinna menen mo meda mere Allah dali wa iza tutla si jangama alaihim etawende be yimbe makka ayatuna ayji amin bayyinatin fenyude qala allazina wiya ben kafaru yeddube lil haqqi wonande gonga kankanyum ko alquran lamma ja'ahum ba alquran aribe inna haza dun do sihirun kum bilew mubinun fenyu bilew bangu am yaquluna ibe wiya tun iftarahu annabiyyu fefindi alquran iftara la bijelu Allah na wolan qul ma kambe in iftaraytuhu sitawimi fefindi alqur'ana aw fala tamlikuna li on wawa nalan min Allah yalati Allah den sayya hunde
fusko wawan ɗum mi Allah huwa kanko Allah a'lamu himo andi bima tufiduna fihi konko yiɗon somoda e mum kañum ko fennugol alquran kafa bihi yoni Allah shahidan seede bayni hakkunde an wa baynakum e mo'on wa huwa al-ghafuru ko Allah woni yafotoɗo ar-rahimu yurmete qul ma kambe yo annabijo Muhammad ma kuntu mimmi lataki bid'an arano min ar-rusuli mordene laaɓe wona min attane leede wa ma adri mimmi anda ma yuf'alu bi konko huwete e an wala bikum mi anda ko huwete e mo in attabi'u mimmi jokka illa ma yuha siwona ko wahaya ilayya faade an kañum ko alqur'an wa ma ana mimmi wonali illa nadhirun siwona ko mi waajotoɗo mo binum bangina waajo Allahu akbar qul ma kambe yo annabijo Muhammad ara'aytum min landike on yetela in kana si tawi alqur'ana nde laatike min indillahi ko imorde ka Allah wa kafartum bihi onon o yeddinde wa shahida seedike shahidun seede min bani israila imorde ka bani israila en wona abdullahi bun sala ala mislihi e yeru alqur'ana o seeditike wondema alqur'ana ko gonga o seeditike wondema tawreta no yamiri yo alqur'ana gondina yo nelaɗo Muhammad jokke fa amana kanko o gondini kanko abdullahi bun salam wastakbartum onon mawnintini ɗon inna allaha Allah la yahdi o fewnata alqawma zalimin yimɓe toñoɓe ɓe jamais goto yiyata gonga kan o waɗa semblant Allah fewnamo wawa wonde wonata muddal haya yiya gonga kan waɗa semblant oy wa qala allazina wiɓen kafaru heferɓe ɓe wiyani lillazina wonande ɓe amanu bonnimɓe law kana hara alqur'ana nde laatino hayran ko moƴƴere ma sabaquna ilayhi ɓe miskinaɓe adatanoke men e jaɓugol alqur'an to yimmi hara alqur'ana ko gonga nun dokugo alqur'ana koko moƴƴi o ɓe tampuɓe wona ammare en wona bilal en ɓe adatanoke ɓe kamɓe jokkugol alqur'an Allah daali wa islam yahtadu bihi ko ɓawoɓe fewirali alqur'ana ko ɗum waɗi siɓe haalude ɗum fasayaquluna arma ɓe wiya haza nde alqur'anare ifkun ko penale gadimum kiɗɗe alqur'ana ko ko taali aramɓe ni penale kiɗɗe Allah daari wa min qablihi no adi nde alqur'anare kitabu Musa deftere annabi Musa kañum ko tawreta imaman nden ko ñentintede wa rahmatan ko nde yurmede wa haza nde alqur'anare kitabun ko deftere musaddiqun gongude kadi noon lisanan ko ɗengal arabiyanko alqur'an mo metti o yo watto ɓoggol mo metti ko nde woni e haala arabu o yo watto ɓoggol arabu no wona exemple de kadina Allah noon o subike annabijo on o subike alqur'ana on e haala arabu liyunzira hande wajore allazina ɓen zalamu toñirɓe keferaɓe wa bushra alqur'ana nde ko welo welo lil muhsinin wonande moƴƴinoɓe golle ɓe si tawi ka moƴƴinowo a jangi alqur'ana a welto kono si ka bandi a memayde tun yiya ko fokkitanma concussion a memayde tawi ɗa andi ko ɗo yewteta a walli nani par ce que a ñawa e hoorema woni Allah daali innal lazina ɓe ngaɗo wiwɓe rabbuna ko jeymen Allahu ko Allah summa staqamu refti ɓe ñiiɓi e ngol konngol ɓe jaɓaali derayude fala khawfun alayhim kulol wo ala ko heɓoyta ɓenno wala hu wona kamɓe yahzanuna woni ko suninoyte sunne na kamɓe holloyte aljanna e nemaji mum ɓe yilte ɓe naade yiite wawa wonde ulaika ɓe sifaɓe ɗi sifaji ashabul jannati ko ɓe wonoyta wondiɓe aljanna khalidina ko ɓe luttinteɓe fiya kal janna ton
jazaan ka nyoddi bima kanu sabuko belati ya'maluna ibe golla Allah dali wa wasayna al-insana min yamiri nedanke ko doni men wasikemo bi walidayhi nene makko e ben makko ihsana yo mojjo e mabbe wa wasayna al-insana min wasike men yamiri o neddo bi walidayhi jibim mo bondido ihsana yo digambe hamalatuhu rondikemo ummuhu yumma makko kurhan e tampere wa wada'atuhu yumma makko jibinimo kadi kurhan e hore tampere wa hamluhu rondagol mongol wa fisaluhu e entugol mongol salasuna shahran ko lebbi capantati yette mathématique calcul Allah wito wal walidatu yurdina awladahunna hawlayni kamilayni jibimbe ben yo muyni bibbe mum ben duubi didi timmudi duubi didi ko lebbi jelu 24 mois Allah wi do sowa gongol e beynu gongol entugol mongol Allah wo duubi capanta e ko lebbi capanta sengiti 24 mois nder capanta ko no heddoto 6 mois dum holli ko buri fandude ko debbo sowoto ko 6 mois a wondo Côte d'Ivoire Amerique maka woni anula ni be nguma wari o wondi lebbi jeego timmudi o jibini inni bi don rendu warde mum ko l'islam nyaawata foccete capande jeetati patawo 80 ku kabaw ma adda sede ko wari qur'ana den do faamude Allah wi wa hamluhu rondagol mo gol katege sowomo wa fisaluhu e entugol mo salasuna shahran ko lebbi capante hatta iza balagha ha o yotto asuddahu e sagata lako makko wa balagha o yotto 40 sanatan duubi capannay o andi mimmi hewtali ha joni don taw o duubi capannay dum no hittigol nelabe ben fop ko be nelirte ko capannay himbe wayi no hebude ko weti annabaku ngon ila capanta ko annabi Isa e annabi Yahya ben non wa atainahu al-hukma sabiya bedo Allah okuno be annabaku gon tay ko be bobobe amma luttube bon annabi Ibrahim en annabi Nuhu en annabi Muhammad e fof Musa alayhi salam Musa iu Misra mo yara capantati o wado duubi sappo Madiana o turni artugol Misra ko 40 ans Allah tip nuliri annabi Musa duubi capannay no hitti ono fewdi be don watte hila watte hakkil moja ka duubi capannay joni non hatta iza balaka ha o yotto asuddahu e sakata laku makko wa balaka o yotto 40 sanatan duubi capanna e sagata yagangal e yo kaka capanna hatta iza balaka ha o yotto asudda e sagata laku makko wa balaka 40 sana yotto duubi capanna qala ya rabbi joma awzini lunginan an ashkura ndemi yettata ni'mataka nemama allati on an amtamuni min da alayya hore an wa ala walidayya hore jibimbe lambe wa an a'mala newna nalam mi golla saliyan ku moji tardahu ko yidda yarlidado wa aslih li mujina fi zurriyati zurriyangu inni no min tubu ilayka fade ma wa inni no min al muslimina kom jaade julbe ونامي شيعة ونامي أهل السنة والجماعة ونامي تجانية ني غادرية ني شاذلية ني مدخلية ني الله إهون من الله وإني نمي من المسلمين كم جاد جلب جبلي أولئك بي ووبني أولئك بي نجندو بي woni jango be odua parce que ono dua jangede mo ari kazkar sabah wal masa ko jangete di bimbe kikide rabbi auzini an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda waslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin ulaika be keldirbe ni allazina woni be nataqabbalu meden jaba anhum gayo mabbe
ahsana ko ɓuri moƴƴude ma amilu konko ɓe golli. wa natajawazu meɗen yawta an sayyi'atin gayo bonɗi maɓɓe ɗin fi ashabil jannati ɓe ono ya yimɓe aljanna. wa'ada sidiki ɗum ko fodore gongunde allazina fodore kanunde ɓe laati yu'aduna ɓe fodama. fodari Allah ndin Allah wa awa bani adama o fodata o tulta. awa hino ɓiɗɗo barkinaɗo wona ɓiɗɗo addowo moni ko sikketen ko addude dépense wadde ɗum ɗo waɗande ɗum ɗo mawɓe wona ɗum tumlanda na ɗum non tu woni sarti kon wiɗen ɗo ndaare gonnum Allah wi himo wiya ka hunduko makko rabbi awsi'ini longinam mi yetta nema ma o mi yetta jibinɓe lammen ɗiɗo kadi mi weltano ɓe mi jarna ɓe mi waɗa kala ko welata ɓe ko yaada e yeddugol ma. joni noon ɓeeɗo Allah no fodi ɓe aljanna iɓe mari noon farjireji o wi mi yawta e ɗin kadi fodari komi feduɓe kon min firtata. joni noon ko ɓeeɗo waɗaɓe barke ɓen aɗa andi noon Allah kanko yewtata fi ɗeɗa tun acca ɓe bandi on no ton kadi kede ko ɓiɓɓe on fof kellata sami deeli ɗin no ton joni ndaren ko homɓe kadi. walla si o ngala wiyanɗo liwalidayhi jibinɓe mo ɓen wiyanɗo nene mum e ɓe mum o wiyani ɓe uffin lakuma hufumo on ata idanini e on fodaylan an ukhraja wonde mi yaltinte ka gaboru an simi maayi. wa kad khalatil qurun gonɗi feƴƴino gire moftanoji min gabli ko adila mayuɓe ko duuɓi ha hande ɓe mitaka. wa huma yumma makko e ben makko yastakhithanillaha hiɓe wullitade ka Allah hiɓe wiya waylaka bone ma amin gonɗi yo ɓingel amen inna wa'dallahi fodore Allah dargal haqqum ko gonga accu gonɗina fa yaqulu wiya ma haza ɗum wonali illa asatirul awwalin si wona taali aramɓe. ulaika ɓeɗo kadi ɓiɓɓe wawɓe ni ɓen allazina woni ɓen haqqa waɗɗiki alayhin e dow maɓɓe alqawlu daalol lette fi umamin ɓe ono yahi e nder moftanoji kad halat gonɗi feƴƴino min qablin immorde ko adi ɓe minal jinni ka jinnaji wallinse ka yimɓe innahunno kamɓe kanuɓe laatike khasirina ko ɓe perduɓe. wali kullin no wodani kala darajatun darjaji mimma amilu e konko ɓe golli. aljannaji ɗin ko dow darjaji ɗin jiiteli ɗin ko cippagol no bonirɗa o ko no yarata ley aljanna on no moƴƴirɗa o ko no jawirta. wali waffiyahum ma Allah jurnanɓe a'malahum joddi golle maɓɓe wahum kamɓe la yuslamuna ɓe toñetake. Allah daali wa yawma yuradu ñande ɓattinoyte allazina ɓen kafaru yedduɓe alannaari ka hoore yiite ɓe wiyane hey ko non adhabtum on lannino adhabtum on gayni diino on naɓino tayyibatikum welɗi moɗon noosugol mon fi hayatikum duniya gurnan aduna on noosi ko noosette kon on waɗi life ko waɗete kon wastamta'tum on dakimitike biha e aduna on waɗi weli foti fal yawma hande ɗo tujzawna on yoɓete joni adabal huni latte koyeran bima kuntum sabu ko laatino ɗon tastakbiruna hiɗon mawnintino fil ardi ndi leydi bi ghayril haqqi ko alda e gonga wa bima kuntum sabu ko laatino ɗon tafsukuna hiɗon fasonɗino. Allah daali wadhkur janto akha adin siɗɗo adin koɓe kañum ko annabi huudu iz anzara tuma nde o waajino qawmahu yimɓe makko ɓen bil ahqafi ka ayde lahqaf. ahqaf ismu wadin fil yaman ko fewndo ɗo ko en ndi leydi wiyetendi yaman fewɗo ɗo yaman noon hande ko tawaɓe e rijalun min rijalillah hande si fi julɓe no wawlede yaman ko ɓe nimero emma de so ɓe wonali en ɓe wonayde ɗum noon ko le Houthi du Yemen e le Hamas Palestine e Hizbullahi de Liban hande sino wodi julɓe haqiqa julɓe ko ɓen
le hutinon ko rijalum min rijalillah. Amerique de balde wurti bombu libye mabbe wari civil be ni menen me warata civil be mon kono men medde yite mon be lancin porte d'avion américaine wobbe wi be lo'ingal déjà e ko rijalum min rijalillah. Ha ko yimbe jodi nani a journaliste arabu no landa be onon dartoto dole burde dole aduna on fo anana ko qur'ana be jaborta goy a weltoto hakkunde Allah anani be jabo hakkunde Allah fi be welete ko alqur'ana be jaborta alqur'an ko dum Allah woni ngandintinde annabi Hud ko Yaman arabu ya dum français wiya Yemen ko dum Allah dali wazkur janto akhadin sidwadin kobe iz anzara tumande wajino qawmahu yimbe makko ben bil ahqafi ka ainde lahagaf ɗum ko Yaman wa qad khalati nuzur gondi feƴƴino wajuji min bayni yadayhi yeso makko wa min khalfihi e ɓawo makko Allah ta'budu wa tarew illa Allah siwana Allah inni no min akhafu alaykum miɗo hule dow mon azaba yawmin lette nyalande azimi mawnde qalu yimɓe makko ɓe wi a ji'tana ya armen li ta'fikana ha accintina men an alihatina gayo reweteɗi amen ni fa'atina addani men bimade lette taydunade fordamen in kunta salatike min as-sadiqina ka jade gongo qala maki innamal ilmu ande fi andugol lette den indallahi ka Allah woni min mi anda fi lette o balle ko kummido yottina naon ma ursiltu bihi ko nelirami walakinni shiko woni min arakum mido yaon o man ko yimbe tajhaluna be no majja Allah dani falamma raawunde be yino lette den aridan ko duulere mustaqbila fewtunde awdiyatihin katande mabbe qalu be wi haza dun do ari dun ko duulere mumtiruna saja nainde be ko dum woni toba nainde men bal accu huwa nde duulere wona ndiya woni ton ma ko dellette istajaltum bi de dabbirdo yaccinanede ndende yoton ko woni to rihun ko hendu fiha no mayru azabul lette alimum musude tudammiru hennudun no halka kulla shay'in kala hunde bi amri rabbiha e yamari e jomi mayru fa asbahu be wattini la yurayi etake la yurayi aka illa masakinuhum suwana kodande mabbe de kalleji din tun heddino kazalika kona ni najisi men yobirta qawmal mujrimina yimbe bombe be Allah wurti hendu bandrabe mo yewta en suratul haqqa Allah malhaqqa wama adraka malhaqqa كذب الثمود وعاد بالقارية فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية هندو jemmaji jeetate nyalormaji jeedidi kambe yimbe be nabi be fu asikkay ko be julle tamaro hari rabbudube ben ko soganaji 50 jutube ben soganaji 50 baybe andi ko hendu halkatabe be jasi gayde be iri beydagol dole hendu dun ari hela on tigi tumbo irta huntere den tappita on tigi nabamo ruini be fop mabbe heddanoki sona kodande mabbe de no woda batte mabbe e leydi Yaman Allah dali wala gad makkannahum gonni men honnino be heferabe yimbe adin ko be ben e nokkure fotunonde e nokkure ndiyam e nokkure ngure ko dum Allah woni yetade yimbe makka be
walaqad makkannahum gondi me honnino ɓen